Assalamu alaikum musidɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe ayaw habride leydi Mauritanie goɗɗen wadde kala balɗe 15 ko yewtere ɗemgal fulfulde. Hande jewteten ko fate ƴellitare e nder guure Boowal wuro Nouakchott walla lamorɗe mawɗe e diwanuji Dande Maayo. Eɗen gandi e nder ɗo yontere mayde hande horejo leydi ndi dillino faade to wuro Rosso gam fawde hayre adande taccirguel potogel jokkodirde hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal. Golle ɗe ma ndumo lebbi capantati so gasi ene ɗamina jokkodiral hakkude Mauritanie e Sénégal ma ɓeydo to banggue pinal kadi gostodiral to banggue faggudu ma ƴellito no feewi holko ɗum heewi battinde e guure Dande Maayo ɗe. E caggal ɗum ma en jewtu ko fate ƴellitare heeride wonande e guure ɗe e kadi kamɓe suuɓaɓe gam ardade guure walla haalde inde guure so woni ko maire uji walla député holkoɓe jogani guendi ndi kadi holko ɓuuri teskinde e ɓaale walla projet ji mbaɗaɗi e falde Dande Maayo e ɗiɗo duuɓi ɗiɗi ha duuɓi ɗiɗi e feccere jawtuɗi. Gam yewtude e nder ɗo toɓɓere bismiɗen jamma hande ko Ba Siley Ali ko député Kay Hayde. Bisimilla ma seydi Ba. Merci a jarama denɗi ka jaljalni kono a jarama no fewi ane nandidiɓe ma fof min calmina on mi on jarama e min calmina kadi bandiraɓe heɗotoɓe min ɓe e mbiyaɓe kadi ɓe jarama mbiyaɓe kadi ko tawi won ko haalaka on hen ko juuma yoɓe jaafo ko neɗɗo way noon kono en kam jiɗɗen ko moƴƴinde emin jetta kadi e télévision Mauritanie e jaɓɓiɗo min ɗo min jettamo no fewi min belti hen a jarama on huccodiri Ba Mamadou Abdoulaye mo ganduɗa ko maire wuro Babaɓe kadi ko karalla to banggue ndema saabu oɗo saaha kanko ardi société ndema biyeteɗo Sonader ko société nanaɗo e nder leydi Mauritanie. Bisimilla ma seydi Ba. mbaɗi denɗi seydi Diallo ko ardi foof ko salmindema e salminde musidɗo o hono Ba Siley Ali e kadi e duwanade ɓesgu Mauritanie foof e indépendance leydi ndi duuɓi 50 ko keɓɗen koye men duwanade ɓesgu Mauritanie foof e duwanade bandiraɓe foof mberte Allah na waɗa en rokka en tawtorede o saaha mo wuuri tawa kadi leydi ndi no ɓeydi yarude yeeso e weltanade on e oɗo émission mo ganduɗa ko baɗɗo fayida tawi kadi koye ɗemgal fulfulde haalete a jarama e invitation télé Mauritanie kadi jarama e fartangue o a jarama Seydi Ba. ɗum noon puɗɗorɗen Ba Siley Ali sen puɗɗorima to diwanuji funnague to ko wayno umma tan babaɓe e faade to eɗen gandi ndu ko en ɗeeɓi woɗɗude seeɗa e wuro Rosso taw ngal ɗo jokkodiral so fon o woodi gasoyde taw ɗum ma battin to banggue faggudu hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal. eyyi kanjum a jarama ina wayno oɗo pont mbiɗa sikki ma o battin walla eɗen jeɗana enen fof ma o battin hakkude leydi Sénégal e leydi Mauritanie par ce que leydi Sénégal e leydi Mauritanie eɗen gandi ɗum ɗo presque ko neɗɗo goto ɓeɗo jiiɗi yumma e baaba e jokkodiral mabɓe koko wodno koko continta wodde kono pont o kadi so ari ma ɓeydude nawra ɗum yeeso eɗen jogui eɗen gandi yimɓeɓe mbawa sertude e won yimɓe waɗoɓe julago hakkude Mauritanie e Sénégal so tawi ma paada ba tan ene leeli ne tardina ɗumen so wonti ɓe dañi pont alhamdulillah rabbil alamin ɗum eɗen jakori ma yawno liggueyaji ɗi ma yimɓe hewɓe gar hen kadi Mauritanie e Sénégal wiyeteno ko maayo ngo woni train d'union hakkude Afrique noire e Maghreb arabe so pont o waɗama hande ɗum ɗo wontata ko presque train d'union hakkude aduna o foof e Afrique noire par ce que hande aduna o foof koko udditi ene udditori eɗen jakori so pont o waɗama so rewrama no foti rewrede ni ma yimɓe hewɓe dañi hen gartam ma dañi hen gartam kadi manda hen gartam ma ɗum liggore kadi hakkude dawlaji ɗi to ɓe ko remoɓe to goni ne jogo marchandise gadda ga ɓene guitta marchandise nawa to jawdi kadi sono taccini en hewno probléme ɗum fof so pont ari hankadi alhamdulillah rabbil alamin mata hen min mi wayrani Rosso no fewi yono joom bayamo Ba Abdoulaye Ba Mamadou Abdoulaye ina way nan andi mi ari Rosso ɗeɗo balɗe tawmi ko auto ji ma won temedere camion ina dari balɗe ɗiɗi balɗe tati balɗe nayyi balɗe joyyi inen tokki taccude par ce que ne boloki camion ngaji ɗi mbaɗi ko marchandise uji ɗi fayi ko Afrique noire hen fayi ko Sénégal hen fayi ko banggueji goɗɗi oyo to banggue presque ko noon ɗum noon pont o kam no waɗi gartam no fewi e ɗeɗo dowlaji ɗi a jarama ɗum noon dokkir konngol Ba Abdoulaye maire Babaɓe oɗo pont holko ɗaminiɗa ko battinta e falde nde kettuɗa nde
inchallahu ko ardi fof ko yettude Allah e yettude kadi mawɓe leydi ndi e mawɗo leydi Sénégal président Ghazouani e président Macky Sall jogade ngoɗo miijo e wadde ɗum concrétisé c'est à dire wadde ɗum gonɗinde miijo ngo miijama ko ɓooyi saabu commission mixte Mauritanie Sénégal ko gila 2007 haalno ɗum waɗi structure uji c'est à dire waɗi goomuji toppiriɗi ɗum kono gila 2007 e joni aɗa andi woni duuɓi 14 ko miijo ngo adda en tout cas kongo gonɗina caggal fawade e étude aji fanniyankoji baɗaɗi ko joni ɗum fuɗɗi e yettude Allah donc ko ɓuuri weldemi min e afgol haarigol min e monsieur le député fof min tawa ɗum ko haalaluji moƴƴi kaalaɗi ɗi président Ghazouani haali holli hakkude Mauritanie e Sénégal ko ɓiɓɓe yumma ngal ɗo jokkodiral ene foti tabbitinirede hono no waɗani saabu yimɓe so jiidi jokkodirani walla ya garta ala hakkude mumen walla faggudu ala hakkude mumen ene usta ko jokkodiri ko hay sinno no wodno no woniri ni no leefno joni alhamdulillah joni ɓurata fewde kadi ɓe tabirini ɓingu yummago hakkude ɓesgu Mauritanie ɓesgu Sénégal kono président Macky Sall seedima aussi ko o rokki teddungal ngal ko président Ghazouani o wi ko président Ghazouani ko haqqilantagal mum e muñal mum en tout cas e tinnare mum o rokki un regain c'est à dire rokki pellital hakkude jotodire ɗe mbete ma peew e banggueji fof wona tan banggue pont o noon ko jahoriɗen so Allah jaaɓi batte mum d' abord no Sule Ali wini en jiiɗiɗo dumunaji camion ngaji ina pawdiri ina donki yaade par ce que woodi tan ko bac ne ko wawi ƴettude e autoji par jour ɓurani temet tati so tawi oɗo projet gasi ina yakora par jour ma ɓuur ujunnaje ɗiɗi pawɗi ujunnaje ɗiɗi e temet tati e capanɗe pawɗi pour wawde ƴettude autoji poɗɗi hono noon ñalawma fof walla rewde ɗon ñalawma fof donc oɗon gandi ɗum ɗon ina serti bon ko yanti hen aussi eɗen ɗamini ma ɗum jogo batte to banggue facilide walla weɓtinde nawgol ko dañƴen ɗo eɗen nelda Sénégal fof e kadi ko ummorto en Sénégal fof sono ara tawa arda no newi ina usta cogguji ina usta kadi perte de temps c'est à dire aɗa andi tubakoɓe mbi no américain mbiyata temps is money temps ko kalis so tawi joni a waɗi évalué walla so expert uji ɗi no mbaɗiri évalué ni heure fof mo camion tardi ko 5,36 € perdata chaque heure so ɗum koye oɗo saaha so tawi pont o waɗama camion fof perdata par heure walla oto fof perdata par le temps de passage par heure ko 0,45 €. Donc pour son passage donc ɗum ɗon aɗa andi ina weeyodiri kadi a anda heure uji no foti padata donc e yettude Allah ene joga ene yafora ma ɗum waɗa impact so tawi ɗum ɓenni ene yafora aussi ɗum ɗo ene bakone ma waɗe déplacé hedde funnague to bon est ce que ko babaɓe walla est ce que ko kayayi mi anda bon mbeɗo yakori tan ma ɗum ɓeydu kadi facilité e yimɓe ummade banggue rewo e banggue worgo e ummade banggue worgo fewde banggue rewo ɗum noon eɗen jetta mawɓe ɓe e nde ɗo yiyande eɗen jetta Allah kadi e oɗo fartange eɗen jetta Allah kadi e ngal ɗo nandiral par ce que encore une fois hakkude leyɗele ɗe ko jaam tan foti wonde ɗon par ce que surtout pour enen hoɗɓe e dande maayo ɓe so probléme waɗi walla so tawi wonno sifori ko enen ɓurata ɗum tinde donc ko hunde moƴƴere no feewi ko hunde softinode ɓesgu ngu kadi ma ɗum jogo impact e banggue faggudu noon so waɗi impact faggudu ma ustu caɗele ma ustu miskinagu ma ustu probléme aji liggeyaji kadi fitiram golle en joguiɓe liggotoɓe e dans l'informel surtout et dans le commerce e nder cogguji e enfin commerce informel c'est à dire informel woni liggeyaji ɗi gona liggeyaji naatɗi e nder golle laaɓtuɗe c'est à dire société ji walla e administration ngaji fof ma wallu jomumen yahoɓe ne garta yeeyoɓe ko
no wiyatno détail et cetera donc ko hunde moƴƴere mi wasa junnade mi jarama Basile Ali woni guure kuufɗe guure mawɗe ko wayno kay hayre en ɓogge en ha babaɓe wasta ɓe jogui jeeri ina huufi est ce que wonɓe e ndiɗo jeeri ina mbawi naftorade hono ɗeɗo gueɗe est ce que ma battine mabɓe comme exemple so bawi o iwi toon iwi Rosso fayi ɓogge walla fayi babaɓe walla kay hayɗe walla guure wallahi a jarama ono musidɗo o kadi jarama no fewi monsieur le maire ko kalɗa ko effectivement ɗum nafoore muɗum mi sikki wawi taw ala to haaɗi par ce que bako so umima Rosso to wawi faade foof faade koye population kewɗo faade koye yimɓe kadi guure mawɗe ta tuufi kuufi dande maayo ngo oy to banggue oga banggue foof ɗe guure foof so Allah jaaɓi so ɗum waɗama ma ɓe naftoro ɗum ngoɗo miijo ko miijo ngo hono muɗum ala ɗe guure kadi ko guure mawɗe ko guure kadi liggodiroɗe ko guure denduɗe gueɗe mumen foof ko kalɗen ɗo no bako o wayata Rosso ni peut être que mami bako no pont o wayata Rosso ni ko noon bako o wayatata fayi foof wawi faade foof so babaɓe soko hayɗi so guuray ma yimɓeɓe kadi ma poftu yeeru minen joni so min gummo ka hayɗi min jiiɗi yaade Dakar il faut min jaaha ha Rosso min daña tattude baka hen min puɗɗo yaade so baka addama kayit kam gonɗo sehil babi walla gonɗo banggue goɗɗo to ɓuuri ɓattade ne wawi so ari ha kayit tan ma taƴire ɗon faye Dakar nde no foti gañoɗon e temps min gañata ko temps kewɗo puisque hakkude Rosso e ka hayɗi ko hedde temedde tati pawɗo kilométre ɗum ɗo ko gañari wonata kadi yimɓe hewɓe kadi safroytoɓe ñawɓe won yahoɓe to won ummotoɓe fof ne gara ga commerce kadi ɗeɗo guure ko kañumen ndendi koye mumen est ce que banque léguimaji gummoto to gara ga on nebamuji sukaraji ne gummo ɗum ne jaaha to donc commerce ɓe petit détaillant no wiiri ni ɗum ɗo kadi ko ɓeɗo kadi ɓeydoto naftorade ɗum est ce que banque hayɗo won wuuro manggo tolnimo to Sénégal taw ko ɓeydi ngumaɓe e guure kewɗe wona wuuro woto ko guure kewɗe ko kewɗe Dial en nan ɗon Thilo en guure kewɗe hewɓe wawi limtude nene kewi no fewi Dondu en ko guure mbaɗe no leydi nan ɗon ɓatti ka hayɗi tawi ko to banggue goni guure nani ga ɓattiɗe maayo tawi ko oga banggue goni ko wayno Digui Seyba Gorgol en ko wayno Jowol en ko wayno Tokomaji en ko wayno Tufde Siwe en guure nani ga ha mbayi leydi ko wayno Nere Walo en ko wayno Bagodine en guure nani ga ha kewi kañumen kuufi ko maayo wuuro wongo ga foof e oga banggue hono muɗum tolno mum nan to e to banggue babaɓe ko noon waɗem tude sehil babi ko noon guidimaka o donc voilà vallée la foof guure ɓuuri wonde ko mawɗe ɓuuri wonde koye hufde maayo ngol donc ma yimɓeɓe naftoro ɗum no wayno saaji ko wayno remoɓe joni saaji ni cohla rakkal tawa rakkal na manque Mauritanie taw gaddoy taw ko Sénégal ɗum so bako dañama kadi ma hoybin ɗum e towne won koɓe to cohlata tawa ala toon tawa ko Mauritanie ga woni donc sa ari marché ka hayɗi mo ɓuuri mi andude o sa ari marché kayi tawata ko commerçant ji Mauritanie naɓe tawata ko Sénégal naɓe kañumen fof ne jooɗi cawnodiri ne jeeya sa yeehi koye to banggue Sénégal kadi ko tawata ko hono ndin mbaɗi tan woni toon donc bako so ari ka hayɗi so ari babaɓe so ari Gouray andu ko ɓamtare mawde ɗiɗo population ngaji ok jarama monsieur le maire an en tant que cuuɓaɗo e nder commune taw oɗon jogui ko ina rokka moon doole pour ñagade base o saɓuri heewa haale tan koye hayde e Gouray ɗum ɓuuri wawde haalede e kadi est ce que oɗon jogui ɗo tolni moon ɗo ina jogui laabi jokkodirɗe e guure mawɗe to banggue worgo to si ne jogui bon min jogui oto banggue kas juude jaaɓi juude dande maayo juude jeeri babaɓe fonde ganɗe fonde Elimane fonde Waalo et cetera cubalel ha cubalel ɗum ɗo fof koye on diwan woni ko babaɓe gani aɗa andi ko woni toon babaɓe juude jeeri fonde en wan en Wuuro Dialaw Hoccere et cetera ha yettoyi Abdallah ɗum ɗon fof ko diwan he ha yettoyi Wocci Haare Mbahar et cetera ko guure machallah joguiɗe densité no moƴƴi tawi kadi ne heewi yimɓe bon mais ko jinmi wiide ko ɗo waɗa hen fof le plus important c'est que waɗe laabi ɗi pewne a faami laabi ɗi so pewnama woni so tawi marchandise ummima Rosso par le pont walla so tawi yimɓe ne jiiɗi yaade ne taccira par no wiyete par le bac ɗo wawi hen wonde fof so laabi ɗi ne peewi tan ina facilita gueɗeji ɗi ne usta kadi caɗele ɗe wasa kadi ɓittude yimɓe ɓe par ce que so tawi laabi ɗi noon wonno cifori aussi
ina jogoo caɗeele ɗo waawi waɗeede heen fof ittude marchandise tan kay hayɗi pour yaha maqama walla ara babaɓe walla ɓenna boggeeyo et cetera ɗum ɗon ene jogoo caɗeele bon ko en tout cas ko miijoji moƴƴi kadi ko Fuuta o fof renndi kala ko daña ɗo waawi heen waɗeede fof yiɗa tan ko yo battin e gurdam ɓesngu eyi kadi gonga o eɗen jokkodiri no feewi e ɓiɓɓe yummiraɓe meɗen Sénégal eɗen jogii ko naweten toon eɗen jogii ko ummoto toon eɗen jogii kadi intérêt ji yaade eɗen garta hakkunde men e maɓɓe sabu eɗen nganndi ziyaruji meɗen no cifori eɗen nganndi ɗum jinnomi namna ziyaruji ɗi wono wiyoɓe kay heɗen babaɓe en keewi no yahoɓe toon ko yimɓe ziyara ko saison tan lawol gotol wona comme no Rosso walla Gouray ko activité chaque jour eyyi ɗum kadi ko ɗum no woodi ni kono noon aussi hay toon ene waɗi marché ji hebdomadaire ene waɗi duggere to walla c'est ça ene waɗi gueɗeji baɗi ngannduɗa ene attira yimɓe donc ɗum ɗon fof kadi ma ɓeydo jogade doole ma ɓeydo jogade fayida en tout état de cause min kam miijam tan ko impact o ma naf Fuuta fof ɗum tan ɓuri wonde essentiel yo dañe tan laabi e pistuji nokku heen fof tawa ina wawa yettede tawa autoji ne mbawi arde toon camion ngaji ne mbawi addude marchandise uji cohlaɗi ya garta o wawa facilitede walla wawa amnade ɗum noon dutton e Basili Ali nokku ɗo cuɓaɗa ɗo e diwan Kayhayde ene wawi taw Kayhayde jogui jeeri e ndiɗon jeeri est ce que won joguiɓe to marchandise ina jiiɗa addude taccina o to banggue est ce que jiɗi wiiɗa ɓe juljultodiri e wonɓe ɓe banggue worko walla kamɓe gandal mabɓe haade ko Sénégal ko ɗon tan jiɗi wiide ko Kayhayde Kayhayde ne jokkodire jogui jeeri mawdi ne jogui waalo manggo e ɓe jokkodire wonɓe Sénégal kadi ko ha no feewi jeeri ɗi ko jogui ko wawi nawde Sénégal comme exemple jeeri ndi jogui nayyi jogui beyi jogui baaɗi ne ndema gawri ne ndema ñebbe ko jiɗɗa ko ndema poɗɗe e ɗum ko jeeri ndi tan jinni wiɗon koko jogui ko ene jogui jaaɓe ene jogui muro to ɗum fof naggi ne andi bac est ce que naggi ne taccude bac ma wattu taccude bac ala probléme tacca mi yinayi ne tacca Sénégal mi gueloɗi ne tacca e bac Rosso ɗo jolde gueloɗi mbino donc ɗum ɗo kadi ko ɗum fof ɓe jogui ɓe jogui ndema ɓe jogui dene boɗeje ndemeteɗe joni ɗe ɓe ndema ha heewa ɗum ɗo fof kadi wawi tawa ne sohla diwan men Sénégal kono ɗum kadi ne Sénégal ɗum kadi ne itte Sénégal kadi ne adde gal e ga kadi ne reeme maaroji ndemeteɗi Kayhayde ɗi kala ko hen ko sonadere directeur kam nani jooɗi kala hen ko sonadere sodani e ko ɓurti diwan o ina wawi yeeyoyte ko oy to banggue yaata eyyi dinɗi ɓaade cuɓaɗa koye diwan Kayhayde est ce que aɗa yiiɗi baago o sina ara addora expert uji jeeyaɓe hirnangue andal e ndema saabu Kayhayde ma taw e ndema mum ko mbayrotima koɓe goyto hunde nde hoko wasani avancé no ɓe jiiɗiri ni ɓayde haali haala ndema ko ardi fof mbiɗa yetta musidɗo meɗen Mamadou Diblé o ligganima Kayhaydenaɓe liggey baɗɗo fayida gila nden noon mi yiyanimo komin profite ɗum hannde kam yettuma e inde Kayhaydenaɓe Kayhayde ne wayno hitande ɓennude ɗo nde ndema mabɓe no foyi tawno machine ngaji ɗi fof moƴƴani alhamdulillah rabbil alamin kala ko fanno e ko fate e agriculture ko fate moƴƴingol ndema maaro eko fati hen ɗum no wayno kanko oɗo jooɗi ɗo moƴƴini ɗum min jettamo hen minen Kayhaydenaɓe ko nafoore Kayhaydenaɓe kono ko nafoore kadi leydi ndi fof parce que so agriculture yaari yeeso tan wawi yettoyomoni fof din affaire ndema saabu nde corona ari nde projet ji mon dartima ma taw on ñamli kalis ligguiɗon ñamɗon kalis on joɓani est ce que wona onon base ma laamu yoɓan moon eyyi kanjum aɗa andi ɗum kadi won hen wayde ko gonga kalaten seɗen kalda kadi kalden gonga wayde ko en kalata ɗo directeur o kadi wonko andi hen ene wayno nde corona waɗi nde e yimɓeɓe cooñ maaroji mumen tan nawi paari galleji mumen ɓe cikkanno ko maɓe jaafe ɓayde corona ari walla ko nandi hen walla ko nandi hen ɓe joɓɓani koɓe poti yobde ko andi ma yooɓe électricité ko ma yooɓe gasoil ko ma yooɓe engrais ko ma yooɓe waɗi kewɗe ko fereji kewɗi ɗum ɗo fof ko yaltata koye maaroji coñaɗi ɗi ndeɓe coñi nde ɓe nawa tan ɓe paari galleji mabɓe ɓe moftoyi nde laamu ngu sohli yo yooɓe nde namniɓe nde hawreɓe ñaami walla hawreɓe jeeyi ɓe mbaɗiri hajuji goɗɗi ko ɗum woni ko tardini ligguey o seeɗa kono ko ade ko directeur coccodirdata kanko on ɓuuri laaɓede ɗum ɗo no yaari ni directeur wadde ɓe nawnoma hakkude Rosso e Kayhayde ko waɗi différence ko Rosso ɓuuri jogade liide jaaji ɗi walla ɓuuri jogade expert uji ɓuuri ɓe andande ndema
walla ko welsinade pourquoi ndema kayeɗe bloquino mi andan fudduɓe kam hannde non ndema kayeɗe ni bon wonno bloquerie mais gonga pour haalde dande maayo o ndema trarza ɓuuri hewde aménagement uji trarza nawdetake ni e brakna ni e gorgol ene woɗɗodiri ko laamu waɗi walla non bon ina waɗi hen ko privé ji mbaɗi ne waɗi hen ko laamu waɗi mais gonga aussi liggade trarza ɓuuri welde liggade kayeɗe walla babaɓe walla plus loin parce que le fleuve est très haut ire ko le haut fleuve to maayo ngo towi to pompage ndiyam ɗam e ɓuuri tidde ittude ha yetto nokkuji ɗi kadi nokkuji ɗi ɓuuri wonde accidenté mais aussi trarza axe uji mum hydraulique c'est à dire calli muɗum ina mbayno leydi trarza ne heewi calli wona Sokam Bourguiba Laoja ene wayno leydi kadi ko calli mawɗi wona callon a faami donc ndiyam yahata ko par exemple Laoja yahata ko ha Irkise ko 43 kilométre to hakkude mum e maayo tuggi gani ha Irkise ko 43 kilométre mais cangol ene wiyetengol Laoja ngol ene yeehi ha toon Laoja aussi pour wallude Irkise no waɗiri Irkise joni ne rema maaro et actuellement ils ont 1400 hectares 1400 hectares ɗum ko traditionnel ko kamɓe jeyno gila adan ko huɓoyi e oɗo saaha mo kaleten min goni koye wadde aménagé 3500 hectares financement fonds saoudien 3500 hectares Irkise jiida e ko wonno ɗon ko c'est 3500 hectares c'est grâce à l'axe hydraulique de Laoja donc kadi e on financement nanna hen curage et focardage Laoja c'est-à-dire ittude ko kuɗi e kala ko wonno e calli he laɓɓina ɗum e yanña ɗum ha wawa ɓeydude doole ndiyam ɗam a faami donc ɗum fof ɗum kam waɗama gasi heddi ko aménagement o ne foti gasde ɗo e mois de mars min jarata ko 75% de taux de réalisation et puis alhamdulillah c'est pour tan no rokkude un exemple trarza ɓuuri jogade leydi mbemdi irigde a faami kadi ɓuuri hewde aménagement uji par ce que ɗon comme ɗon ɓuuri welde ɓuuri fodde yimɓeɓe guila adan dokki doole ko trarza ɗum waɗi trarza e ko ɗum ɗon ko pour noon artude e affaire kayeɗi c'est vrai PPG 1 et PPG 2 juuti campagne uji mumen mbayani no mbayanno ɗum ko haali hen ko noon woori yimɓeɓe joɓani redevance uji ene hen noon aussi yakorade laamu ngu ma walluɓe par ce que won aussi fodore nde ɓe mbaɗanano 30 000 ouguiya par hectare ɗum ko en 2020 walla 2020 je crois 2020 so tawi ɓe jeehi campagne yanoɓe campagne on saaha par ce que rowane ɓe jeehi campagne rowane no wiyetno hivernage rowane PPG 1 yeehi campagne nde ɓe jeehi campagne PPG 1 ko 784 hectares nde ɓe jeehi campagne malheureusement ko haali ko machine ngaji ɗi paani tawi kadi gonɗen koye corona donc quand les machines sont tombées en panne kamɓe poti fewnu ɗum ils n'ont pas les moyens j'ai pris min pelliti au niveau de la SONADER e haaldude e ministére o toppitade machine ngaji ɗi yo pewne tawi déjà 34 hectares boni hade hakkude pewnugol machine ngaji ɗi e ɗum ɗo ɗum ko en pleine campagne kadi malheureusement en mbawa fewnude ɗum ɗo ma nawe Thiès nde nawete Thiès kadi hawri hay région ngaji ɗi no udda mais mbeɗo yetta gouverneur Brakna e gouverneur Gorgol surtout e gouverneur Trarza walluɓe min hamin mbawi ittude machine ngaji ɗi toon nawa ha Thiès fewna nden ɗum fewnama ko ɗum sauvi campagne rowani guila nden noon ɓe dañani yaade par ce que après ça encore machine ngaji ɗiɗi paani nden ɗiɗi paani kadi woni ɗum kadi il fallait que min intervene pour wadde la même chose min neldi ɗum alhamdulillah e yamirore e aussi e organisation SONADER e wallodirde e OMVS e wallodirde aussi e ministère de l'agriculture naturellement ma ministre Tintine ma associé e ɗum kono noon waɗira kam ko pour hakka heɗinaɓe mbawa dañde o yaade campagne machine ngaji ɗi garti kono tawi campagne oɗo ndungu ɓenni gonɗen koye ƴewde soɓe mbawi yaade contre saison kono ɓuuri moƴƴude koɓe gona à jour et cotisation ngaji maɓɓe ɗum mbaɗa ñawgo monsieur le député et monsieur le maire de Kaydi et tous les élus en plus des actions du gouverneur o waɗata e ɗi SONADER waɗata pour yimɓeɓe mbawa addude yobde redevance uji mumen
ɗin redevance uji so joɓama mbawen yaade campagne contre saison par ce que koye hikka ko hitande toɓani ilani haydara wodani donc yimɓe mbawata yaltude e caɗele ko nde mbawi produisde au moins ko ñamata ko kadi kay heeɗi so produise ina nafa nokku o foof ina nafa diwan o foof donc jiɗɗen ko kay heeɗinaɓe e dato ha tiiɗa goto foof ko moftuno yaltina jalluɓe ɓe foof tinno mbasa hay sinno ko no ena dañoro foof rendine yimɓe mbawa yaade campagne wawa nafde ɓesgu ngu wawa nafde kadi hay aynaɓe par ce que so tawi production dañama so maaro soñama huuɗo ko foof jawdi kadi ne wawi ñamde comme huuɗo heewani hikka ene moƴƴi ɗum wawa hutorede kadi en plus de ça corona o aussi impact muɗum no sifori ni welani yimɓe ne gona dépendant toujours extérieur ɓuuri moƴƴude ko yimɓe mbawa dañde au moins ko ene yona ɗumen e ndima a yi nde frontiére Maroc guerguerade nde udda a yi caɗele ɗe dañƴen même pour les légumes et pour les fruits et autres bon donc il faut hankadi moni fof oriento e wawde produisde walla wadde walla dañde ko ena ñaama walla ko ena ñamina ɓesgu mum par ce que so tawi diwiɗo walla caɗele keewi moni fof waƴa ko hoore mum moni fof nanggata ko produise ko ñamina ɓesgu mum donc il faut que Mauritanie awri eɗen jogui près de 137 000 hectares aménageable mbawen naftorade ɗum par ce que ko leydi janji ko waɗa hen aménagé ɓuurani 62 65 000 hectares donc c'est à peine 50%. Donc il faut ko mbawen dañde peeje no ɗum hutora tawa ena nafa ɓesguji ɗi tawa ena nafa leydi ndi foof ena impacta e gurdam meɗen ena ustana en dépendance caggal leydi. Ok, a jarama monsieur le directeur. Dutɗen e Basiley Ali mbeɗa jogui namde tatan ɗe jiiɗi mi namnadema ko fate e kay hayɗe mataw koreji ma o dafandima no fewi wiide Trarzaga ina jogui beeli ina jogui calli kono onon kalmo kalduɗa amin jogui wuraji amin jogui gorgui amin jogui to amin jogui ga so tagui ɗum nafi orkise roki nafde to moon calli ɗi namnal ɗiɗaɓal kalisaji ettunoɗi e CDD est ce que no rokkirani rokkaɓe e kalis ko remoɓe walla ala ko ono joom juuɗe ɓe tan keeɓi namnal tataɓal est ce que kay hayɗe nangue mo meeɗi fudde e nder ndema ni est ce que hayɗe meeɗi fawde junggo Mauritanie e nder ndema guila Mauritanie so safade hande kanjum gila Mauritanie so safade hande ko fate ndema kam mbiɗi arta seeɗa haade am jabade question ngaji ma ɗi ko fate ndema mbiɗa sikki wonko monsieur le maire haali hen ko haala mbatka fayida kadi omo foti défendude o andi ko toon o jeeya ko woni kayɗe ko ɗum woni babaɓe ɗum woni guide makko ɗum woni Trarza probléme o ko goto heddi noon ko Trarza no mbiɗon ni Trarza ɓuuri aménagede kono Trarza e miijam min mi annda no feewi kono e miijam min Trarza ɓuurani barakna yajje leydi waalo Trarza ɓuurani gorgol yajje leydi waalo mi annda guide makko kono noon kañum ɓuuri aménagede no wiruma ni mataw ko ɗum addani ɗum e no wini kadi miɗo arta hen par ce que enen e poɗɗen han kadi ɓayde Allah no rokki en leydi Allah no rokki en ndiyam ndiyam ɗam kadi pour haalandema ndiyam ɓurɗam heewde doole jogaɗam ɗam momoto gorgol kono noon ɗam ɓuuri wawde nafde ko Trarza tawno Trarza ɓuuri aménagede aɗa andi kay ɓayde nde momoto gorgol kam gorgol no fonno kam hutorade ndiyam ɗam ha fota e Trarza so ɓurani oɗo jogui calli wadde comme ɗo mi joguiri min jogui calli mawɗi e fof mo guileyta aɗa andi koye gorgol jeeya fof mo guileyta ko woni ɗo ne ndiyam ko kanko woni neɗɗo sona nder omo andi combien de mètre cube 1 million pawɗo non 500 millions de mètres cubes 500 millions de mètres cubes 500 millions de mètres cubes hors hivernage 500 millions de mètres cubes hors hivernage tawa toɓani donc ɗum ɗo firti ko ndiyam eɗen jogui alhamdulillah ha heewi ko mbawɗe liggorade waalo meɗen fof taw en ngala hen caɗele ɗum noon foti ko enen min kam mbiɗo nodda yimɓe meɗen koreji meɗen joguiɓe wiɓen jogui leydi waalo en jogui guese yooɓe tinno ɓe toppito guese mabɓe yooɓe tinno eɗen ñaago laamu eɗen fof eɗen ndewe laamu eɗen daari on andi min mbiɗa andi goɗɗo fof no andi eɗen ndewe laamu eɗen jogui ministre agriculture premier ministre président de la république eɗen jettambo e eɗen jetta kadi kan Ousmane darde nde daari pour que fate affaire ndema eɗen fof eɗen eɗen ndewe laamu eɗen mbaɗa pression pour yo en pewnane guese meɗen moƴƴi ko so laamu jaaɓi ne fewnonoya en guese meɗen taw en jottima to babaɓe yettiɗo ɓe wonto jutti en mbiyamen mbaɗa kolade neɗɗo kay hoto ɗum ko ƴettude jambere muɗum kam ñande fof ne itta hay soko lekki gotti tawa so laamu ngu felliti fewnande en guese meɗen ɗe soɓe gaari tawa ɓe pewnat tan tawa wonata eɓe paada ha soppe walla ha waɗe ni ɗum kadi ko ñaagone ndin ko mbiɗa affaire calli
calli alhamdulillah rabbil alamin calli mawɗi no ngoodi won nokkuuje ga so uddama no wawi wadde ndiyam hono fumu leydi woni ko hakkude kaaƴe so uddama no wadde fawde fumu leydi kono so uddama wiyete sara wiyete ko ɓoggel ceeli so tuftunan heede ɓoggel ceeli sara ligui seyo woni to banggue waɗi ko calli woni koye kaaƴe ɗiɗi hakkude kaaƴe ɗiɗi ndiyam juppo jam ɗam no heewi doole kono huula ko so uddama oto wodde ko bonni par ce que ndiyam ruttoto guuri han kadi ko koɗɗe ko mahaɗe ko nandi hen ɗum ɓe jogui noon calli kono calli alhamdulillah ne keewi sangre kadi ne woodi ko ceenat ko tulde so tooɓi ndiyam sangre ɗam fof telloto koye calli he ɗum woni ɗum ilnata waalo ngo ɗum noon calli kam minen min jogui calli alhamdulillah ha keewi ɗo namdal ma gon e namdal gongal est ce que ka heeɗi meeɗi dañde saaha e ndema ka hayɗi meeɗi dañde saaha ka hayɗi ne wayno cikkanmi mi anda noon sous le contrôle de monsieur le maire cikkanmi ko ka hayɗi idi waɗede projet e nder Mauritanie fof guilay temps Mokhtarou Dada kañum idi fof hay ɓooyino dañde sappo ardade ko fate ndema ko ɗi duuɓi tan ɗum usti ɗi duuɓi ɗum yani kono kayɗi koko arde no haade ni waɗede projet addande waɗede projet ko yiyede leydi ndi ne wayi moƴƴude ko dañete hen gawri ko dañete hen poɗɗe ko dañete hen ñebbe ne wayi hewde ɗum addanno ɗum suɓede waɗa projet de gorgol eɗen jettane kay nder on saaha yontanoɓe darinoɓe ha gaddi ɗum toon wayno Abdoul Aziz Ba en ko yimɓe darinoɓe sippira ha ɗum ari toon en jetta ɗumen kono gorgol idino jogade e projet idi waɗede koye gorgol keesuji ñamale pour remoɓe keesuji ñamale pour remoɓe ɗum wawa haalde hen no feewi kono mbiɗa andi kam keesuji ñamale kewɗe ina ƴette pour no waɗe agriculture yettota ko remoɓe firsa ala doole wawa haysa fuɗima wawa yaade bon haysa fuɗima sa ala doole ala junngo jongol e nder oɗo saaha kam ɓenne poti ƴewtade politique mon mo waɗata o hama yeyde nayyi mbaɗa projet min alhamdulillah rabbil alamin gonmi koye wadde projet so monsieur le maire jaɓi wallude ani won suuji won haala min gonmi koye wadde projet min kay koye projet gonmi est ce que ne woodi koye won wiyoɓe yimɓe yo jeynayyi mbaɗa e guesse est ce que ɗum ina am noon kanjum waɗa andi nagge yeyde nagge tan weeɓani ɓayde ala ko ganduɗa sowona nagge yimɓe ɓe ma jangguine ko woni agriculture ganda sa waɗi agriculture hol nafoore dañata hen aɗa jogui kolte nogas so wi a andi ko woni agriculture ma jarani yeyde hen sappo walla sappo e joyyi mbaɗa agriculture keeɓa maaro ma walla keeɓa gawri ma walla keeɓa ko mbawɗa hebde fof famɗani eyyi ko haala tan famɗani hande naggue alhamdulillah rabbil alamin ne jaari sa waɗi hen agriculture ma no monsieur le maire wini huuɗo maaro ko kolti keddiɗi aɗa wawi worrude hen tawa e gaani hayso toɓani daña hen kosama kadi huuɗo maaro ko ɓuuri ma mbiya huuɗo fuɗo eɗen ñammin jawdi min ko nende ɗum ko ɗum hunde hen ɗum noon duttuɗen e maire babaɓe won ko denɗi haali joni o rokki yeru babaɓe ko waɗi ko est ce que won warɓe ko joguiɓe kalis walla ko laamu wallitiɓe babaɓe so tawi ko gonga ko mataw ko nanallaji ɗi tan ɓuuri hewde e golle ɗe ɓawli ko Allah babaɓe ene heewi caɗele to banggue ndema par ce que waɗanama aménagement uji kewɗi ɗi moƴƴani waɗanama aménagement uji kewɗi ɗi kutoraka tawi à la fin fof ma ƴewte ma watte wonti kisa ko remeteno waalo natti remede tawi waɗama aménagement o fewani naftoraka donc ça nous a beaucoup handicapé gongo pour arde seeɗa e ko haali par rapport au gorgol e calli ɗi barrage de Fongolete c'est un barrage essentiel ilno ko heewi ene wawi ilnude près de 10 000 hectares to banggue ndema traditionnel c'est à dire culture de décrue bon barrage de Fongolete e yettude Allah ko aménagement baɗɗo fayida mo ganduɗa mane waɗa waɗa ko 78 fin non koye temps ko après le président Mokhtar waɗa ko misiko temps Haydalla ko 81 walla 82 waɗa koye temps Mao yani non temps Haydalla koye temps Haydalla waɗa koye temps Haydalla waɗa ko 81 walla 82 donc barrage o ko baɗɗo fayida ko mofti e ndiyam so tawi a yi no mbiɗen joni 500 millions de mètres cubes 500 millions de mètres cubes stocké ummoto ko gila kiifa c'est à dire gila asaba fof barkewol en etc fof ko ɗon yupat mais pour revenir à ça ɗum ɗon aussi handicap moɓe joguino
ɗum o haalani ɗum mais andi kam moɓe jogino c'est que pour so tawi ilni joni yaltata ça c'est vrai. C'est pourquoi on a fait le pont Vannes de Kaydi. Le pont Vannes avec l'appui de l'OMVS et de la Banque mondiale. Min mbaɗi ɗum waɗa inauguré que le 23 novembre à l'occasion de la fête de l'indépendance par le ministre de l'Agriculture. Pont Vannes au joni, c'est réalisé avec les Chinois, le Sino Hydro. Et yettude Allah, je suis très content du pont Vannes. mbaɗa welti e ɗum par ce que mbaɗa anndi ko nafoore mawde wonande kayeɗe naɓe ko nafoore mawde aussi wonande Mauritanie par ce que enen fof ko en gootum ɗo waɗa heen fof ko yo feew tan donc pont Vannes o jooni ina waawi régulde hakkunde le gorgol et le fleuve nde gummotomi ñanden kayayde le gorgol était à 9 mètres 70 et le fleuve était à 6 mètres 20 tu comprends de sorte que gorgol ɓuri towde e maayo ngo maayo ngo ne hikka en raison du manque d'eau en raison ko ndiyam ɗam manqui ko toɓoji ɗi manqui ko malheureusement maayo ngo ne telli ɗum waɗi emin jogui goƴa mawɗo pour miijade campagne de contre saison est ce que ne wawi wonde saabu tellade maayo ngo ha ɓuuri surtout diwan kayeɗi o bon donc e yettude Allah pont Vannes o ma ɓeydo wallude ɓe to banggue ndema ma ɓeydo yañude ndema ga kadi ma ɓeydo weɓtinde e jaltugol diƴƴe ɗe e nder waalo ngo par ce que atan koko bloquino eɓe jooɗo ha janvier tawa ndiyam yaltani donc joni avec le pont Vannes inchallah ndiyam yaltata kone foti yaltude so tawi yiɗama kadi hutorede pour aménagement uji risicole ndiyam kadi ne wawi bloquede hutore pour rigde périmètre uji maaro ko wawa nawede dow wawa nawede dow waɗa la solution pour nawde ɗum dow holton jeeri to non bon ɗum ko doole ene wawi peut-être mais il faut des aménagements est ce que nanni logique il faut des aménagements très importants pour ça pour orientude ndiyam ɗam e nawde ɗum toon hade nawde dow tawa ha waala ngo timmide oui waala ngo hono timmide donc en plus du pont Vannes de Kaydi e yettude Allah hono no wiiri ni on a fait la digue de protection de Kaydi ɗum kadi mbeɗo invité télévision nationale yo ƴeewoy ɗum waɗa reportage uji ƴeewa ko waɗete ko feewi hen haala ko fewani hen yaltina e yettude Allah c'est très bien fait joni Kaydi en tout cas côté Toulde en mi anda etc Gurel Sange en tout est protégé et puis c'est ko berge o foof protection moƴƴo c'est gabionné et puis avec de façon professionnelle donc et kadi en plus de ça PPG1 waɗa digue muɗum de protection waɗa protégé par l'enrochement de façon professionnelle avec les Chinois sur 6 km 200 kilomètre uji jeegom pawɗi mbaɗa pour protéger la digue de protection donc gorgol na fof no keeɗi ko kala ko no gandi no woori e machallah bon mais ko wona ɗum ko faati e aménagement uji goɗɗi mbaɗaɗi walla poɗɗi wattede hakkille ko e oɗo saaha yettude Allah aussi au niveau du Trarza won aménagement important mbaɗaɗo toon nokku mbiyeteɗo Cheichia e Gisdel Moguen ɓe goni koye soñde ko président Ghazouani waɗi ɗum démarré liggeyaji ɗi e kadi nde waɗata hikka démarrage campagne agricole ko ɗon o waɗi démarré campagne agricole o yamiri min yomin mballu paysan ji rokkaɓe ɗum ɓe c'est près de 530 hectares pecca e miskineɓe wonɓe toon ɓe foof e guurel saraji gonɗi ɗon ɗi foof tawi ko c'est bien suivi avec l'administration avec la société civile avec kadi mawɓe guure ɗe et tout ça goto fof rokka hen un demi hectare 1 hectare etc ɓe goni koye soñde ɓe poti soñde ko le 10 décembre et puis min ɗamini maɓe dañ au moins 6,5 à 7 tonnes à l'hectare ok a jarama duɗɗen e Basiley Ali kono golɗo koto banggue ndiyam elli ɗiɗo duuɓi ɗiɗi jawtude jiyanoma kada tera ndiyam jiinuɗa ko remde walla ko yarate tan baddannoɗa eyna wayno a jarama ni mi sikki laabi kewɗi en kawri direction hydraulique miɗo yiilo ndiyam kono alhamdoulillahi rabbil alamin eɗen jetta laamu ngu no feewi ina wayno ndiyam hande timmani no yiɗirani kono ndiyam kam samori no feewi hayde 78% hande yimɓe keeɓi ndiyam guure fof hande guure mbaɗanaɗe ndiyam guure fof hande gonɗe to ndiyam foti dañede ina wayno mbaɗanama ndiyam hande jarata ko ndiyam laaɓɗam ndiyam celluɗam mbaɗanama forage uji
mi wawi hokkudema exemple tan quelques guure ne wuuro amen tagi Sinthiane Diakiri ne waɗi forage e Seyyen ne waɗi forage e Waddio ne waɗi forage e ɓuuri nan to koreji meɗen denɗiraɓe meɗen ɓen mbaɗi forage wayno leydi gasata diwanuji ɗiga kam gonɗi less to ndiyam woni ɗi ɓeɗo mbaɗanama forage uji alhamdulillah rabbil alamin natti yarde boyli natti yarde calli eyyi ne wayno noon won nokkuji ina saɗi hebde ndiyam ɗin nokkuji mbaɗanama forage uji kono forage uji mumen mbawade huppidinde sohla mumen e ndiyam ɗum no woodi kono laamu ngu kam darima waɗi vraiment gueɗe mawɗe baɗɗe fayida ko fate ndiyam ɗen jakori ɗo e duuɓi ɗiɗi duuɓi tati ene wawi ɗum timma ok so ndiyam ɗam timmi est ce que aynaɓe ma jooɗo saabu ɗiɗo duuɓi paaɗi ne wawi taw sahlo weɓata yaade est ce que haɗa haalanaɓe yo mbaɗa feere kanjum min kalanaɓe mbaɗa feere ina wayno aynaɓe ɓe wona ndiyam joƴƴinta ɗumen minen noon kam min jogui ndiyam taw min jogui ndiyam ha heewi ɗum kam mi haala ɗum ɗo minen ndiyam amen ne tampini min par ce que aynaɓe jiiɗa safde jiiɗa yarude forage uji ne tiiɗi min jogui ndiyam lelɗam ndiyam Fumugule no monsieur le maire wiri ni ɗam yaltata ɗam won guese kolaɗe kewni haɗi ɗum e remede joni ko ndiyam ɗam yaltata so woppama tan natta ilata koye min mbiɗa jogui ɗen guese hen gonmi e yimɓe hewɓe telloto hayso goni huuɗon woɗi galeji guure mumen diwanuji mumen ngala ndiyam e telloto e waalo he diwanuji amen ɗi ndiyam horata ɗon ɓe kewi hodde ɗum waɗi fulɓe wona ndiyam walla aynaɓe d'une maniére générale par ce que aynaɓe wona fulɓe tan aynaɓe d'une maniére générale wona ndiyam haɗata ɗumen eggude egginta aynaɓe tan ko manquere huuɗo manquere huuɗo ndiyam meeɗen egginde gaynako ko manquere huuɗo tan gaynako ne wawi yiilade ndiyam 15 kilométre 20 kilométre ɓayde ne daña tan ne yara nayi kadi mbawi horde balɗe ɗiɗi mbawi horde ñalawma gueloɗi kam eɗen gandi ko horata no foti beyi baali fof ne mbawi horde donc heewi egginde aynaɓe tan ko manquere huuɗo manquere huuɗo noon kadi fawi koye tooɓo eɗen gandi tooɓoji ɗi joni nde hitande waɗa tan tooɓo ha heewa yimɓe camora hitande wonde ara wasa tobde no hikka ni won zone uji tooɓaɗi ha heewi wonto ala hay batte dindi est ce que en tant que gonɗa ko SONADER kadi on balli remoɓe est ce que oɗo miijo wallude aynaɓe walla o miiɗi wallude e holno ballirɗon bon aynaɓe kam ɓawri ko Allah wona domaine amen de prédilection c'est à dire wona gonga o min ballirta aynaɓe tan ko indirectement kono ko haali ko joni so tawi campagne uji mbaɗama maaro dañama huuɗo muɗum foof heewi hutorade ɗum ko aynaɓe mais aussi ɗiɗo dumunaji ɗiɗo duuɓi battidiɗi ina woodi ko produisete tawi ko destination mo tan ko pour aynaɓe c'est à dire taw wona maaro ko usine aji rakkal voilà c'est ça maintenant on produit il y a des variétés qu'on produit tawa ɗum c'est destiné tan au fourrage des animaux a faami tawa no fuɗirta ni ne heewi no woni dans kadi so ittama no futta donc ɗum won yaaruɓe ɗum joni won waɗoɓe ɗum mi yi ɗum CPP2 mi yi ɗum aussi au Trarza bon heddi noon ko il faut ko final meɗen yaada e ɗum par ce que en gandano ɗum ko joni fuɗɗi yiyede joni fuɗɗi huccanede ɗum ne kadi en général c'est les privés qui le font walla kam certains périmètres wawa ɗum wadde ene wawi kokoma kalis kewɗo ko kañumen jamirta laamu so yamiri tan waɗete par ce que ɓe keewi tan ko réserve de quelques hectares taw koye ɗum tan woni destination ɗin ɗon 20 30 hectares so heewi bon par ce que ne namni aussi suivi mawɗo ene namni kadi rythme mawɗo no rosirte no reyonirte no waɗirte ha wawa yencinede bon donc ɗum ko ballal aynaɓe ɗum kam ene wawi amnade mais directement tan taw ko minen objectif amen tan ko yo aménagement uji ɗi foof mbaw yaade campagne uji yimɓe ɓe daña ko ñaami d' abord so ko daña hen ko ɓurti ɗum foof taw ene wawa nafde jawdi ndi bon ailleurs e leyɗele goɗɗe ko ferme uji ko espèce de ferme mbaɗata ko wiyete ferme mi anda no wiyete pular uddu tan non wona uddu wona barrage ko ferme intégré awd kalata ko jawdi c'est-à-dire ɗo jawdi nehete jomumen ene neha jawdi ina ndema
ena jogii no ñamminiri jawdi ndi ni ne produise kosam ene produise won hen kadi pour tew et cetera tawa ko ferme o ene waɗi variété ji kewɗi ene waɗi kadi ko sohla hen fof yaaruɓe kosam ene waɗi variété ji muɗum tawa ko ene toppirano ñamrata jaaruɗi pour wadde tew ene waɗi variété ji muɗum taw ko gayi ɓuuƴi mawɗi et cetera ene mbaɗa ɗum ɗen mais gueɗel hen fof ne waɗi ko ɓuuri mawninde ko ɓuuri sohlude to banggue guura ok jaran dutɗen e Bassily Ali Djiby Cheikh Kayhed Bassily Ali nokku mo jeeɗa ko nokku ndema aynaɓe wonno kono kadi joni fuɗɗima hewde ɗandiyankoɓe yoro 73 74 fayi yesso plus fergoji baɗɗi ɗi ɗandiyankoɓe yaade Europe yimɓe yaade Nouakchott eɗen gandi wonko battino e guure ɗe holno ko ɓuuri battinde yoro ngo walla ɗalle ɗe kanjum ɗiɗum fof e ɗum battini yoro ngo nde ari nde tawno yimɓe ɓe pewnitanaki ɗum sikkanno mata ko yoro arata aɗa andi kalani ko seydi ba ne andi kalani ko yimɓe ɓe ne manqueno ɗannade yimɓe ɓe ne manqueno janggude yimɓe ɓe ndewno tan koye jawdi mumen ene guuri hen nde yoro ngo ari noon tawno yimɓe ɓe no mbirumami ni pewnitaki e jawdi ndi boni hankkadi alaati yimɓe ɓe tampi ɗum waɗi yimɓe ɓe hankkadi joom haqqillaji en ko yimɓeɓe ƴoƴɓe woni naate ladde eɓe naate ladde noon sukaɓe naate ladde duuɓi gadani ɗi battini so wuuro natti wadde sukaɓe so tooɓi remoɓe natti hewde toppitoɓe jawdi natti hewde andi ɗum battinate yimɓe seeɗa kono alhamdulillah rabbil alamin nde ɓe jeehi nde ina wayno alhamdulillah kamɓe fof ko ɓuurki hewde hen arnoɓe Nouakchott ɓennunoɓe caggal leydi ɓe waɗi gartam mawɗam e gartam ɗam kadi ko yimɓe ɓe ko ɗanno goto fof joguinoɗo jawdi fof yinno ko hodde banggue muɗum fowride ñammina diwre sawawa walla ko nandi hen yiɗana e mum gonda e neyeji goɗɗi yiɗi koto weeyi joni alhamdulillah ɗum fof immoyi haqqillaji yimɓe he ndenti mbaɗi guure mawɗe e maahi jangguini sukaɓe mumen ɗum kono ko battingol hono wiyete positif no wiyete pulaar moƴƴol tan battingol moƴƴol ɗum waɗi ha joni alhamdulillah rabbil alamin yimɓeɓe hankkadi kam huuɗo ne wasa wodde ni caɗele gooda kono tawno ɗannima jeeyi dañi pinal dañi hunde foof adana kadi jawdi ñamminteno tan ko huuɗo mataw yimɓe gandano rakkal no woodi gandi rakkal ɓooyani eyyi won hen seeɗa ɗo hokkanoɓe jawdi mumen gawri kam aɗa wawi wurnide ɗum naggue donc no wayno alhamdulillah rabbil alamin hande pinal ngal woodi pinal kadi jogade faggudu wawa dandude ɗum woodi aɗa jogui nayi nogas période so sa'a caɗele gaari aɗa wiyeyde hen kotte ɗiɗi dandira keddiɗe ɗi cooda gueño cooda rakkal aɗa pinga hen ha ɗi to kadi daɗa donc yimɓe joguima on haqqille joguima on civilisation jarama maire babaɓe est ce que yimɓeɓe goni koye artude e ndema e nokku ɗo cuɓiɗa accaɗa noon mi gayni seeɗa jafoɗa monsieur le maire c'est à dire que ko fati affaire gaynaka laamu ngu eɗen jetta ɗum no walla no feewi no rokka gem no rokka rakkal kono ko rokkata ko malheureusement no mbirno joni yettota ko aynaɓe hen ko heewi yettota ko aynaɓe laamu ngu de ne yaltina no rokka no yaaha kono hay goto anda holde juuɗe ɗum yanata e sohluɓe ɗum directement yana e commerçant ji mawɗi yana e wadde kartal gaynako so waɗama jalluɓe yana e fof wadde kartal gaynako ene heeɓori waɗe sikkuɗama batti kartal gaynako kadi so waɗama so waɗaka contrôle won contrôle an ma heeɓa kartal gaynako min mi heeɓa Seydi Ba heeɓa tawa enen gona aynaɓe noon kartal aynaɓe sono waɗe foti ko ƴeewede tigui rigui no waɗira tawa ko aynaɓe tigui rigui dokkete carte mum Seydi Ba est ce que yimɓeɓe wonɓe diwan babaɓe goni koye artude e ndema ko waɗa ko toon est ce que ko ummital gongira e gonga walla ko doole tan ɓooyata saya non to babaɓe ko ɓuuri wojje min ko sécurise leydi ndi e o dañande ɗum kayitaji ha wawa hutorede no min jiɗiri ni tawa ina nafta ɓesgu ngu yimɓeɓe foof Fouta o foof e o saaha yimɓe fof hakkillaji mumen gone e ndema par ce que hankkadi yimɓe jananama fayida ndema gandi ko dañete fof koye ndema ardi hade ma ƴeewoyde goɗɗum
ko jogiɗa ko kam hutoro ɗum naftoroɗa tawa ena walluma e yaltude e caɗele tawa a wona obligé e ɗannade walla e wadde goɗɗum mais hay ɗanniɓe nana garta pour so dañi leydi ɗo liggi ene jiiɗi liggade ɗum soit mbaɗa ɗum des arbres fruitiers walla maaro ɗum no mata profite konngol ma mbaynigu tan saabu himniti goto heddi oui donc en dañani haalde aménagement uji keddiɗi e gueɗeji mbaɗaɗi mais en tout cas emin belti e émission he emin jetta TV emin jettuma Seydi Diallo ka Diallo kono ka Diallo gendiyanki kadi ceedanaɗo ɗum emin nana haalaluji ma e wasiyaji ma ko haaluji moƴƴi e kabaruji kadi dokkata ko kabaruji cohlaɗi jiiɗaɗi min mbasito ɓesgu ngu ko yo wattu hakkille e remde yo wattu hakkille e leydi ndi yo wattu hakkille e wadde ko ena ɓeyda ɗum tawa ko ɓeydata ɗum ko ittani ɗum e leydi he en kaali haala kay hayɗi affaire ɗanniyankagal e oɗo saaha min jogui projet biyeteɗo Azaric toɗɗi tan ko kayeɗi e Guidy Mara on ɗon projet ko Union européenne waɗi ɗum enfin AFD Agence française de coopération waɗi ɗum financé avec le ministre Kane Ousmane que je salue au passage et ambassade France convention signanama inchallah projet o fayi koto moɗon fayi ko diwanuji moɗon won nokkuji mbaɗa déjà identifié mbaɗe aménagé pour wallude ɓesgu ngu no jooɗori wallude ɗum no dañiri no wuurdi wayno jowol en fof walla e no wayno ko ardi fof pour waynade ko mbiɗa yetta hono to monsieur le maire fuɗɗori ɗo min ɗon takkitortomi mbiɗa yetta ardiɓe leyɗele meɗen ɓe mbiɗa yettaɓe no feewi oɗo projet ko baɗɗo fayida gaynude oɗo projet ɗum ko hunde mawde ɗeɗo leyɗele ɗiɗi kadi ko hunde mawde e aduna he fof eɗen jii kadi pellital mabɓe eɗen jii cuusal mabɓe eɗen jii darde mabɓe eɗen jii kadi jiɗgol jokkodirde mabɓe eɗen jii jokkodiral mabɓe ɗum ko hunde mawde ko heddi ko no wiyani minen mbiɗa yimɓe yo darno koye mumen e leydi woodi tan ko liggey soɓe jeehi Europe min jeehi Europe ko ɓoyani soɓe liggorto Europe ni soɓe liggorima ɗo ni tan matata koɓe dañi so yimɓe tinnima tan yo tinno yo liggo yo tinno kadi yo nanggodir yo tinno kadi ko hono no ministre Kane Ousmane wirini yo yimɓe tinno e kolaɗe min mi yii ɗum haalama min mi haali ɗum to amen to mi wulli hami tampi kono ha joni mi yiyani yimɓe daraniɓe wadde kolaɗe ko ɗum waɗi mi yettude baba mi sikki ɓen kañum goɗɗo ye on domaine ɗum noon ko ɗum tan mbiyanmami ka Diallo no wini mbiɗa wima minute jafoɗa taw question tan direct jaɓɓo ikkinoɗa est ce que maaro kolagal so waɗama maaro ina wawi naftude gongol absolument ina wawi waɗede maaro ni laabi ɗiɗi walla même laabi kono watte gawri après watte sa yiiɗi alterna mbaɗa gawri walla makka walla mbaɗa ɗum ɗen sa yiiɗi maaro bonnata kolagal non pas du tout ok e ɗum noon a jarama no feewi Ba Abdoulaye Mamadou maire Babade kadi ko directeur général société Sonader société ndema ɗo e leydi Mauritanie jetten no feewi Basile Ali mo ganduɗa ko débuté Kay Hayde jetten équipe technique dusuɗo men nde ɗo yewtere to yesso micro to ko musidɗo mon Hammat Diallo janggo inchallah altine 11h fade midi subaka ko yewtere ɗemgal fulfulde ɗo ha nden assalamu aleykum wa rahmatullah